woppu somi de halde ma aɗa wiya jaha elle mo ka daydo quoi man ɗum muusi quand même ma ka contrôle quoi mi mbiyama ko ha sukko mbiyami ko ha neɗɗo awi so wiyama Samba mbiyata ko naam telli an mbimi ya telli ko dañmi américain il faut waɗa gueɗe américain sa wi kam gueɗe américain mi wanma gueɗe Wourossogui a komi Wourossogui naali noon oto banggue jeeɗen nde reedi aɗa wawi sukkade a wiya a wawa sukkade mbiɗa wawi hey sa renaki hunuko ma ko maɓe ñooti ɗum wona mi finuma hello ɓe ñooti hunuko ma ko sa renaki maɓe ñootide ɗum a ɗum ko moto wanno ɗum de wona an eɓano o moƴƴe ɗemgal ma sa wi aɗa haala ka waɗani kay babanne koye korka kadi wona ko ɗum ɗo ko moto firi kam a peni wona min finuma hello ala fiyayimi gade ga pinda hay do haydara ala ga e ala Samba wi naam mo arabo naam Samba won neɗɗo Samba chaque année mi wima won nen chaque année gardo kala hitande gardo mo wima Samba mbiya kam ha baba mbimami won neɗɗo par ce que holko tagui tu es toujours retournement arrière e wonde o ye mbaɗa avancé pour gona neɗɗo kono gonɗa koye wadde reculer chaque jour gona reculer encore gona reculer pour wonde boccode hoto gonmi reculer boccode mi waɗi avancé seeɗa kay wona joni mi watti lotade normal mi woni neɗɗo mi mbiyama wonani neɗɗo hakkillantagal kaldanmi ma mbiya kam mi watti lotade naggam ɗum kay ko seeɗa e neɗɗagal lotade kay sa lotaki ka pangowo ni ala ni yaade artude ƴeew hakkille ma ƴeew Alseyni ƴeewmo pourtant ko imbécile mais omo liggo omo daña kalis bammakko ne liggo aɓe daña kalis kono hana liggora a wiyatani hen deuxièmement an kawma huywere o ari kadi ndewa e kawma huywere o walan kaw village kawma village oɗo kaw village kay wona huywere wona an wi kadi mi yewtude makko kadi o ya yewtude makko min wima ya yewtude huywere min wima noon min noon de a wi sa ronki andude mo jewtata ya yewtude kawma sino ko sagama liggoy to mbiya somi sa ronki mo jewtuda usinaji koɓe liggorowo ne teddi min wawa suudude sahuji maaro en ko tagma woppude monisé so taw aɗa yiiɗi wonde holko tagma woppude monisé voilà monisé kañum leɗɗe ɗe ne teddi taw wuri koye leɗɗe teddude ɗe gummuɗa monisé nannumami maçon holko tagma woppude maçon o maçon mi furdat sima o a furdat ko kuulas ko kuulas kawruɗa e joni monisé métallique o ko tagma woppude ɗum on ɓuuri bonde on guiram ɗe howoji toye mboɗo woya mbimi manmi lone o wimi watta lone mi somi waɗi lone nden gandal natta mataw gandal koye guirta wonata joni noon ko tagma woppude taylor ñootugol taylor kam taylor premiére fois o ko haare ari toon haare ñooti patron o watte am wi ko min yeehi ñooti ɗi taw mi yeeyani mi meeɗa yeyde ñooti jene voilà ko tagma woppude tolier o hola tolier o ko bonnoɗo oto janan an ka malori quoi min dal mbawmi dal ko ƴewna am brique mi yeeya so tawi aɗa yiiɗi so tawi aɗa yiiɗi ƴeewa brique mi yeeya mi watta ndewir ko ganduɗa wonma watta périmé sooda kenkarili aɗen kenkarili ko jamde watta périmé voilà watte ko hakkille ma o gona neɗɗo guitta ɗayigal ma ngal guitta kuywal ma ngal mbasa rewde kawma o joni mo ndewmi wadde ndewa mo belodi Mamadou américain o a yii so fini omo ñanto normal fiye senuji makko yalta yaha banque sahaji wirma makko arani kono kala nde wirma makko ari fam ko minen fof min dañi kaalis pourquoi ƴewata ɓeɗo nana yaha ɓe jahani yomi woppu ɓe jahani ɓe mi ƴeewoɗo yaaɗuɓe yahoɓe ɓe mais ka huywere baba famani billa e oɗo min nani omo ñamlo kaalis a peni mo mele biwoɗo aɗa fena aɗa yettuɗo aɗa fena miya Amérique mbiya o ñamlo sa wiɗi noon mi waɗa mamma mbiya o ñamlo kaali o mi waɗata bammakko fa lakara way an kuywal ngal a nefata noftata sinno ko portable gonnoɗa kan ko chinois gonata
ete sino a jarato temede jeegom di a jarata hay ujunere sabu hay ujunere jarani fa wursogi yo mamma may way to Allah herenam go mbiyo jibinde maya wona basal jibina kadi maya wona basal kono jibinde ko wayne sambu dum woni basal dum kam a bonni jibinde golma sa wadi kam bolle mi wat Moyo. Mau niragilam. Aïcha. Ko min hono badda? Badda champion. No suba ko? Wallahi ko mum. Mawdum kay. Mashallah. Mi yinno ar joni mi yaha jeere. Aron yarke. E mbiɗo mi yomma haalam pour udda damal ngal. Min mi hoorani. Han? Hande no mi dawrani. Ala annene mawni gel. Mi hoorani te. Ko addi bone mati a sellani? Dadi bi kes. Mbeɗa wi kes. Nde wayno bujjoy. An cella mbiya a horani mawni gel. C'est ko min ko jeeɗo dañde ko revanche cohlumi. Revanche? Revanche de quoi? Par ce que yero ko waɗata ko yero ne waɗe galle tan waɗa ko wela an américain nan ɗo hoorani minen mi hoorani hannde min pota mawni gel ana wona américain rar e diine ma ndara e l'islam ma Allah yamiri korka e dow innama aade mo ganduɗa o ina ko julɗo ina selli hay dara musani ɗum anani daña hen tiyaba ma daña hen Allah daña baraji daña fof ma hoto fijir diine ma hoto tefto ɓe mi haalanima ɗum ñande fof mi haalanma way mbiɗa noon a hettakima korka ma lewru korka ɓoyani balɗe 3 ɓoli daña Allah daña nelaɗo mum pewna addina ma pewna hen lakara ma hoto fijir diine ma mawni guelam a sota min haalama ka ɗumnan ɓumnani ɓerdam nde dillinani kam ni min ko mbimomi hoorani komi hoorani kadi ala ko wasi wadde kam hoorde so wona yidde hebde yeero ko ɗum tan ño sa yiiɗi heɓyere haɗɗum wawi heɓ eno welma tawa a rewnani ɗuma korka eyyi somi wimi hoorani joni ko nden ɓuuratmi yewde hebdemo joni sa ɗum heeɓi kadi ya anduma heɓ Allah saabu welma ha welma mbasa hoor haydara haɗanima korka on bakkar an a hattinani ɗum sinno ko sagam noon gacca ko mbatta ko Allah ko jurmoɗo ko jaforon mi hoorani te gandum tan komi hoorani Aïssa eyyi joni a kon defananmami wadde batta tawde mbiɗa mayde a taƴat korka ma an ko américain yiɗi ko kewɗa defande mo teccek manda ticcek Allah jomen ticcek de o wiyata ko ticcek nana ko ticcek cikken gertogal cek ɗum ne nande o kuddini cekken ticcek kadi namnoɗa ko gowɗa ñamde ko maleɗa sa ñaami ka wowani riiduma dogadde wadde mi essaye tan par ce que mi meeɗa ñamde il faut mi essaye kumba moƴƴani adnam ticcek ticcek mi haarata ɗon joni so yero ari mi wiya ɗum hande a hoorani te cikken jiɗɗa yo yettinammo lami ticcek o yiɗa jaam o noon Allah joomen ko mbaɗɗanmi jaam par ce que min tampi min domandimo jaam yo jaam ara yo bon ara joni noon tawde cikken jiɗɗa cikken kam nanni ko kaalis joni an a tottat kam saabu min mi ala ko coɗirmi gertogal ni ko yaari hen dépense am ɓolo jogui mi wiya koɗo restaurant wadde koɗo tottirta dépense yaato yeero tottuma mbiɗa yaato yeero tottuma min mi meeɗi tottirɗo dépense wona américain wona kan hokkitan to ɗum ɗo dépense on yaa tottuma o yaadinam hen walla somi tawi dépense om tottamo ko defantamo ko waddanam hen an noon mi daari dow mi daari less way miɗa laaɓa wona jaam jiɗɗa ha take wuuri siko rufani so guelelam ari mami ɗum wi mawni guelam wi ko cikken yiɗi te yiɗi ko yakam tottu mi dugga mi defan ɗum battani ɗum jiɗɗa mamma ɗum waɗat gandumi soko hoɗon haɓ ɓe artata damalam mi korsa Aïssara ya min kay ɗum tawatani